Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, takko sana yoni to Sare Hammadi, Sare Mala, Jalluɓe Gambi, ko ɗin wattuji yoni ha ton to Kanape to haalirde Capital FM, ko ɗin wattuji yoni ha ton to haalirde Alkuma FM. Kabaruji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar kikiɗe hande o, ma en fuɗɗoro ton to leydi Portugal, haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 16 ɓiƴe ɗen ɗon potiɗe jokkino yuɓinede kikiɗe canki koye kikiɗe hanki noon ɗen ɗon potiɗe timmi kay yuɓine ton to leydi Portugal, ton to leydi Italie, ma en haal kay ko fati e demi final taw ko Coppa Italia ɗen ɗon potiɗe kikiɗe hanki hen gotal yuɓinama e kikiɗe hande ma kay heddingal ngal yuɓine ton to leydi Italie, ton to leydi Espagne, La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Caggal kay ñalngu 21 ɓiƴe potiti mum jokkino e kikiɗe heccanki e wondude kay ton to quart de finale taw ko Coppa Rey mbo leydi Espagne, ma en hetto Amadou Ba di hoodere Pulaar to leydi France, ma en haal kay ko fati e Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu 23 ɓiƴe ɗen ɗon potiti kala koye kikiɗe hande ɗe yuɓɓinte ton to leydi France, to Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 21 ɓiƴo ɗen ɗon potitine kay ɗe jokkino yuɓɓinede yaten hen ko Amadou Ba di hoodere Pulaar to leydi Cameroun, ma en haal kay ko fati e demi final taw ko championnat africain yuɓɓinte tongo e oɗo sanga noon ngal ɗon potal gadanal hingal yaare kay e dawal ɗimal ton to leydi Cameroun, taw noon ko hakkude leydi Mali kañum tigi huccodiri kay e leydi Guinée. Musidɓe tedduɓe, to goɗɗe joni jañoɗen. Jaam ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma ko jeesolare 3 colte hitande 2021. Kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar en mbirɗen e gardindi kabaruji fuddorɗen ko ton to leydi Portugal, haalen kay ko fati Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 16 ɓiƴo potiti mum jokkino e kikiɗe heccanki hakkude kay ɓen tan wiyeteɓe FC mbo Porto kañum tigi jaɓɓino kay Rio Ave, ngal ɗo potal noon ko FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigi fooli kay Rio Ave balluji ɗiɗi wondude e ndiga ton to leydi Portugal noon e kikiɗe heccanki nde noon poti jokkino hakkude mo Reims kañum tigi jaɓɓino kay Sporting mbo Braga, kono noon ngal ɗon potal kay ko Sporting mbo Braga kañum tigi fooli mo Reims ha e dingiral mum balluji nayyi wondude e ndiga ton to leydi Portugal e kikiɗe heccanki noon udnoɗen ɗon potiti kay ko derby Lisbonne hakkude kay Sporting mbo Lisbonne kañum tigi jaɓɓino Benfica mbo Lisbonne, ngal ɗon potal kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Lisbonne kañum tigi fawi e dow Benfica mbo Lisbonne baliyel gotel wondude ndiga ton to leydi Portugal noon koye kikiɗe hankin ɗen ɗon poti ɗe timmi yuɓɓinede ko fati e ñalngu 16 ɓiƴo hakkude Gil Vicente kañum tigi jaɓɓino Parcos de Ferra, ngal ɗon potal kay ko Parcos de Ferra kañum tigi fawi kay e dow Gil Vicente ha e dingiral mum balluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel ton to leydi Portugal. Heɗoɗen ha hande kay jokki ardade ko ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Lisbonne jogui ko toɓɓe 42, rewi hen ko FC Porto toɓɓe 38, so tawi noon ko tataɓo ko Sporting mbo Braga toɓɓe 33, Benfica mbo Lisbonne tawe kay e place nayoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 33, Parcos de Ferra kañum tigi woni to place joyoɓiɗo ɓe jogui ko toɓɓe 31, so tawi ko Victoria Guimarães ɓe tawe e place jeegoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 29 ton to leydi Portugal. Ton to leydi Portugal heɗoɗen ha hande kay ton to banggue logguito jokki arda kay ko ɓiɗɗo Portugal najo fetto o ton to Sporting mbo Lisbonne, on ɗon wiyeteɗo kay Pedro Goncalves kañum tigi ardi caggal kay ko kanko jogui loggi 12, rewi hen noon ko on ɗon wiyeteɗo Sergio Oliveira fetto ton to FC Porto, taw noon ko international portugais jogui kay ko loggi jeeɗiɗi. Sen immima ton to leydi Portugal en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar faden ko ton to leydi Italie, demi final Coppa Italia e kikiɗe hankin dawal gadnal potital muɗum yuɓɓinama hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mbo Cristiano Ronaldo ton to dingiral Giuseppe Meazza ngal San Siro, kono noon ngal ɗon potal kikiɗe hankin ko Juve kañum tigi fooli kay Inter mbo Milan taw ko balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Ɗin ɗon balluji noon ɗi ɓe ɗon wiyeteɓe Juventus wawi heɓde kay ko ɓen ɗon o walla kay wiyen ɗin ɗon balluji ɗi Juventus wawi loggude kay ngal ɗon potal kikiɗe hankin koye ballal on ɗon wiyeteɗo Cristiano Ronaldo, caggal kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan kañum tigi adi kay heɓde loggol gila e hojomaji jeenayyi, taw noon loggingol ɗon loggol kay ko on ɗon ɓiɗɗo Argentine ajo wiyeteɗo Lautaro Martinez fetto ton to Inter mbo Milan, kanko tigi udditi ɗin ɗon loggi e ngal ɗon potal, kono noon on ɗon wiyeteɗo Cristiano Ronaldo kañum tigi ittingol ɗon loggol e hojomaji 26, taw koye dawal gadnal hojomaji 26, taw koye dawal gadnal, taw noon koye faw fetta ko ɗon tigi o fawi o fetti ha no hannirta ni woni gotel e gotel, nde noon ha hojomaji 35, taw koye dawal gadnal on ɗon wiyeteɗo Cristiano Ronaldo o wawi kay heɓde kadi loggol, taw noon wona kay ko wiyete faw fetta ngol ɗon loggol noon ko ngol ɗon tigi saabi kay ha ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mbo Cristiano Ronaldo ɓe wawi kay heɓde visa maɓɓe faade kay ton to final coupe de mbo leydi Italie, ton to leydi Italie heɗoɗen e kikiɗe han noon ma ɗen ɗon poti jokku kay taw koye demi final coupe de Italien hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi huccondirta e Atalanta Bergamo toon to dingiral Diego Armando Maradona ngal Napoli. Sanga kay wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 wonande kay eruji Europe ngal ɗon potal kay ma kay ngal yuɓɓina toon to leydi Italie. Ngal ɗon potal noon o wonande kay ɓen ɗon taweteɓe toon to leydi Italie kala e maɓɓe kay yiɗɗo darde ngal ɗon potal no wawi kay nangude ɗon to wiyete Canal 5 walla kay wiyen Canal 5 e mbol leydi Italie ko ɗon tigi hollirta kay ngal ɗon potal e no ɓe holliri toon to leydi Italie. Sen imima toon to leydi Italie ne mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular. Faden ko toon to leydi Espagne, haalen kay ko fati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu 21 ɓijo potite mum jokkina e wondude kay toon to quart de finale taw ko Coupe de Roi mbo leydi Espagne. Yatten hen ko Amadou Ba de hoodere Pular, kanko tigi waɗanten cimtol no ɗen ɗon potite yaari toon to leydi Espagne. Ceerno Amadou Ba, jaam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pular, jaam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique. Ceerno Oumar ko noon tigi jokkino uddino ñalngu 21 ɓijo toon to Benite Bija Marine ko Real Betis noon jaɓɓino Osasuna, ko Betis foli Osasuna ta ko loggel gotel wondude e ndiga. Ceerno Oumar, ñalawma hanki o noon jokkino ta ko quart de finale Copa del Rey mo leydi Espagne. Ɗum noon ko derby Andalus wanno toon to hoygo Méditerranée o, ko Sevilla noon yilloyno Almeria, ko Sevilla noon fooli ɓe loggel gotel e ndiga wadde kamɓen Sevilla heɓi tigi certificat muɗum yaade toon to demi-finale Coupe de Roi mo leydi Espagne. Ceerno Oumar Diallo, kiki anɗe hano noon i sabba derby Valencia hakkunde Levante, kamen tigi jaɓɓoto Villarreal toon to Ciutat Valencia sanga waktuji 7 kikiɗe. Potital guddal ngal ñalawma han o noon ko hakkunde FC Granada toon to Los Carmenes, kamen tigi jaɓɓoto Football Club Barcelona sanga waktuji 9. Ɗum noon ina hawra toon to Sinthiou Malem sanga waktuji 8 ñalawma janngo o noon. Ceerno Oumar, ma uddu quart de finale ha laaɓa toon to Benite Bija Marine hakkunde Athletic o ɗo kippu biteɗo Bilbao, kamen tigi jiiloyto Real Betis Balompié toon to dingiral Benite Bija Marine. Ngal ɗon potital ne noon ko sanga waktuji 9 heure mo Espagne ngal waɗata. Giɗo Pular toon to leydi Espagne ko ɗum wonno ko tonguɗen. Amadou Badi, hoodere Pular, sen imima toon to leydi France, faden, walla kay sen imima toon to leydi Espagne, faden ko toon to leydi France, en mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular, Ligue 1 français, ñalngu 23 ɓijo, koye kikiɗe hannde ɗen ɗon potiɗe fuɗɗite yuɓɓinede sanga wattuji 19 ha kay wattuji 21, caggal kay ñalngu 23 ɓijo, kanje kala maɗe yuɓɓine kikiɗe hannde toon to leydi France, sanga wattuji 19 ne uttata ɗen ɗon poti ko Bordeaux, kañum tigi jaɓɓoto Lille, kono wattu Metz huccodirte Montpellier, ɓen ɗon wiyete Stade Reims, kañum tigi jaɓɓoto Angers, Stade Rennais ma jaɓɓo Lorient toon to leydi France, Strasbourg ma jaɓɓo Stade mbo Brest. So yi noon ha wattuji 21 ma ɗen ɗon potiti kay ɗe jokku toon to Ligue 1 mbo leydi France, taw ko ñalngu 23 ɓijo hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Dijon, kañum tigi jaɓɓoto kay Olympique mbo Lyon, Lens ma jaɓɓo Olympique mbo Marseille, AS Monaco kañum tigi jaɓɓoto Nice, Paris Saint-Germain kañum tigi huccodirte ɓen ɗon wiyeteɓe Nîmes, Saint-Étienne ko on watta tan jaɓɓoto FC Nantes toon to leydi France. Sen imima toon to leydi France, en mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular, faden ko toon to leydi Angleterre, Premier League mbo leydi Angleterre, ɗen ɗon potiti ɗe jokki yuɓɓinede. Ma en yaadu hen Amadou Badi, hoodere Pular, kanko tigi andaden cimtol no ɗen ɗon potite woni e yaarude toon to leydi Angleterre. Ko noon tigi Seydi Diallo toon to Premier League mo leydi Angleterre udditino ñalngu 22ɓijo ñalawma hanki toon to kippu, oɗo kippu biyeteɗo Sheffield United, kam tigi jaɓɓino West Brom, kono noon koye West Brom foola loggi ɗiɗi wondude e gotel. Wolverhampton mo Adama Traoré kamen tigi jaɓɓino Arsenal, kono noon ko Wolver fooli Arsenal loggi ɗiɗi wondude e gotel. Toon to Old Trafford, Ceerno Oumar Diallo, potital payodingal waɗi wonande kay denndangal Manchester United naaɓe kala. Caggal kam nde Manchester United jaɓɓino kippu mo Southampton, kono noon ko United fooli ɓe polgu musɗo caggal kam ɓilde toon baluuji jeenayi wondude e ndiga toon to Old Trafford. Ceerno Oumar Diallo, ngal ɗo potital noon woni tigi potital bindangal e hitaande 2021 toon to Premier League mo Angleterre. Caggal kam eɗen nganndi wano nguɗo polgu kam wayri toon, hay si tawi kam waɗi kam wona he hitaande 2020 haa hitaande 2021 toon to Premier League mo Angleterre. Wadde kam mbiyen United fooli Southampton ta ko loggi jeenayi wondude e ndiga. Ceerno Oumar Diallo, Newcastle United kamen jaɓɓino Crystal Palace, kono noon ko Crystal fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gotel. Ñalawma hano noon ni sabba hakkunde Berlin kamen jaɓɓoto Man City sanga waktuji 7, kon waktu Fulham huccondirta e Leicester City. Ñalawma han o noon ha joni ma jokku sanga waktuji 8 e feccere. ma Leeds United jaɓɓo Everton. Ñalawma han o noon ha joni sanga waktuji 9 pawɗi 15 ma Aston Villa jaɓɓo West Ham, ko on waktu noon Liverpool mo Sadio Mané jaɓɓoto Brighton Hove Albion. Ñalawma janngo o noon e jeeya e ko uddata potite, kadi e potital ɓurgal toon fade hakkunde kippu mo Tottenham mo Harry Kane toon to stade mo Wembley, kamen tigi jaɓɓoto Chelsea sanga waktuji 9. Giɗo Pulaar ko ɗum tongunoɗen e kabaruji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar, ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Ba di hoodere Pulaar ngam Weltare TV. Uddirten kabaruji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, ko toon to dowlaji Afrique haalen kay ko fate 100, on faami kay ko championnat africain yuɓɓinten toon to leydi Cameroun. Pottite noon demi-final fuɗɗama yuɓɓinede oɗo sanga noon ngal ɗon pottal kay hojomaji 90 timmi, kono hay goto e maɓɓe heɓani ko wiyete polgu. Ɓe hucci noon ko toon to hojomaji dottaɗi, taw noon ko hakkude leydi Mali kañum tigi huccodiri kay e leydi mbo Guinée Conakry. Ngal ɗon pottal noon e oɗo sanga kay koye hojomaji dottaɗi kay ɓe fayi, ɗum noon ko caggal tan nde hojomaji 90 timmi, hay goto e maɓɓe kay heɓani ko wiyete ngal ɗon potital logol toon to dingira Jappoma, taw noon ko toon to Jappoma stadium taweteɗo toon to Douala mbo leydi Cameroun. E kikiɗe han noon deuxième demi-final kay wonata kay ko hakkude leydi Cameroun kañum tigi huccodirta e leydi Maroc. Ngal ɗon pottal ngal watta ko sanga wattuji 20 wonande heure uji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji 19 ɗi fawana e hojom. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum tigi woni ko min renno noon kabaruji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar e kikiɗe hande o toon to leydi Espagne ha to leydi Angleterre. En hettike Amadou Ba di hoodere Pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Demel Diallo, kettuki malla ki jaam yi jaam ngeen hirande.